rewɓe fof jiiloto goppum ɗum sababunde ma hande kala ɓiɗɗo gorko hande ñagato Allah ko yo Allah rokku ɗum visa ɗanno mi Aissata sababude ma e yidde nde jinmami nde no way woɗɗoyde nder ɓerna me mbanmi annile visa am mi ƴeewi ɗum fof mi ronki ya yiɗam kono noon yidde ance ala yidde nde jinmami nde mami war hooram mi moftane ɓerɗam hayso nde wonta uure nder ɓerdam mi jabra Allah mi muña ɗum mi jooɗo min Amadou haalde yidde faade ma Aissata wonta hatta noon ha hande yidde ndeno ɗo saabu yidde forcetake mi tawi mi ronki ya yiɗam ɗum noon mami jabru Allah mi ñoƴƴa ɓernam mi haɓa e ɓernam mi muña no Allah waɗi fof wono noon Amadou min mi añanima par ce que ka bandam enen jiidi te yidde ma yam koko foti no foti wonde c'est normal min wona mbeɗa añma mais c'est juste que an no bonnotoɗa ni yenne e style ma e style am yaadani Kisma ko mbiyatno mami ko mi heeɓi information ngaji labɗi très bien e Zahra il paraît-il komo joguino gorko o noon o yiɗano dewgal ngal mataw karele mabɓe keewi ɗo gorko par la suite ɗanni accimo ɗo ɓene mbiya o serama ɓene mbiya o seraka mi laaɓaka noon kono ɗiɗon information ngaji kam mi dañi hen ko laaɓi mi hande très bien c'est excellent parfait on pourra s'appuyer là-dessus ok t'inquiète pas merci beaucoup merci super ça c'est très bien allô voilà juste pour info Yacine ari ɗo joni o totti kam quelques informations wonde debbo ko desanoɗo Allah mi yaalam noon so tawi waajo hokkino dande walla tottano dande pour l'instant laaɓa numéro o mais mami rew ɗum pas à pas hami heɓa information ji labɗi ɗi foof donc pour l'instant waɗnam ɗum noté et puis on se capte dans quelques instants ok ok parfait merci beaucoup ça c'est super hande bornoɗami borno jaaden e bedde eɗen jaada wiye yenne ƴeew gorko Aissa o ko bonni hande ɗum ɗon no hersini ko ɗum tan woni probléme am mais min mi añanima visa ma o noon mi winoma yaya par ce que avenir ma woni henete te hoto debbo goto jarane aɗa joddina visa ma aɗa wasa yaade a faami par ce que ko hoore ma nafata nafa famille ma ok Aissata t'inquiète pas a faami de jinmi tan ko mbaɗa changer style sa waɗi changer style ma yenne tan yenne inchallah ma fof feewa Aissata holno jiɗɗa mi changer soko koltu hande o hay soko guuram ngu sa wino mi waklu ɗum wonta boɗejo no jaranimi saabu komi jiɗɗomo Aissata holko jiɗɗa sasa e am ko holɗum ko conti walla ko jikku walla ko mbaadi walla ko holɗum haalanam mbeɗa andi fof mbeɗa andi yidde nde no yettima ɗon so mbinomo ya change fof ma change mais min ko style ma tan jinmi change no bonnotoɗa ni jinmi ko gona vrai boy ton Aissata a faami Aissata kala nde pellitmi change de ma andu ala gorko paɗɗoɗomi e Dakar Aissata Allah
seydi mami saso ha gandami sase jarani mi fof jarani mi waɗi mi ɗuminima mi waɗima gam Allah ne seydi e sato mami tawi ko saso tan tagat ma lofdemi billahi sa ma loofa sabu mami saso ay sato Allah nandi mami saso ay sato mami saso tan wonno pour ɗiɗa